les informations qui m'ont été vérifiées, qui ont été à travers les images, qui ont été vérifiées, qui ino ngandite non conseil des ministres wado no don sengo zere kore motawata kanyum idiamin o déplacer no imi o yeh zere kore ton jentite fanfare won do joude on kander dum aton motawata on haray don tabintini hadi cérémonie ji dingino wado de dans les environs mais di tawata kambe kadi be wado de kambe kadi rituelji mabbe ni andito non kon dum kanyum idiamin wowluno par rapport ko be innata kon armée on be warata goddo be prepare mo tum woni a aller rencontrer son seigneur non do yubindi right woni fi no yo wawo mo e yude cede on nokure den andon kadi ko moni yewde kon ndare genal ngal wongal ngal kander kader image on fama e genal ngi puki wi mingi ngiron ko ngi immoto si ben andu be ben vegetation on glagine don non mi remercie mo ya kanyum professeur ame géographie maître monsieur Sansi bari mi sikki ko non be wetebe mamu tawbe ben be janni men do modda différence on ko be yewtaino men entre végétation on faune et flore ndare modda image on ndaron geni immi dingi andube ben Guinée forestière on gi geni ayi wosi fa maggi ka fejjuda tipida banda woro iwi kayne te laya sandinia male no mare la natro ya non ha heoto ya zere heoto ya gegedu aye ngin don dum awi sa fe ikadi gegedu sengo masantari ndin don majjirte seda yito ya kadi sifa mudum sa nato izere kore fino yo wa o famu de modja ledde tugi den o yiyay ledde tugi no dari ka der image ton yon kanyun kadi dule wonde den ka do fi yo wa o famu de on to sifa on image don waite tourner de donc c'est en Guinée forestière d'après information notre ben on yeti men fi mudum be tawata ben o yi deja taw be wari goddo e seke nous déplorons mo be wari wonno do ka force spéciale fi kugol ko be do woni men jonnude information o wara no ma gepi le 27 mais même après le 28 men continue jonnugo long information fi hollugol andina ha honto ils ont encore tapé poteau parce que ils victimes be be woni warde der ton sikugol ko be woni men jonnude information vous avez complètement tapé poteau vous êtes complètement allé à côté de la plaque information jidi men hendo to di tungo watando de kono men hendo to men hendo to di parce que justement ko be wondo de mudu be wawata soupçon de fo wa be nay do joni tola ta expose won be der ton ben ta yowtu mi yeti ke on so yitun pallar ni ka tela fi nyugol pantalon taw lando konto bu kongol wono ita rendi andi konto an donc so yime yaltini di do on est très sûr de la protection et de la sécurité sauf yamen din sime wola dum do non taw tefu konno di do woni protéger ma konno di tabiri en sécurité continuer yewtere ne donc imagine ko wadu no do fewndo be yawno be wadu e conseil des ministres on fewndo be fop be déplacer no be mi be wadi foré ton ko hondu non wadani c'est là où c'est extrêmement important genti to mo e yewtere ne sa ki tedi do mi fala no taw andare e mari 5000 personnes nano be o gonga do be famo mi wi non nane nagge symbolique magge on me wada no yo non kanyum kadi capture d'écran signification arana ka dina o yewde ngandite non ciorte wol burngol e jutude ngol fo ka alqur'ana ko inete ko bakara e yewti no nyande go firongo ustaz saibu wadi mi salmina bedo fi ko hon no ngol ciorte wol firirte taw ka inde magol taw ko no yewtirde na yo wi o ko ciorte wol ciorte wol taw ngol ko nagge ngol initira nono ko ciorte wol ngol fi nagge yewta e der mudu ngen non nagge don andi ko no tawiri ko hondum wadi fi magge ha wawa ando yede kange ittano don sadaka goddo warano do tawi ko ngen do wonirta sabu fi yo andu ko hombo warno kontu ma wurdo immiti wowli ko hombo wari andi to nongol ciorte wol don ko gol don kanyum kadi yewti fi kala ko inete sariaji fi lamu fi wondigal fi ndondi kala ko anduda ko ngino hutorede ka aduna do on fi dinaji tugale den taw joyi no de woni ri non ko der don fi mu yewta donc ko mi etri mi wadani en o parenthèse do mi wadani en compose do ko fi on famu ha onto symbolique ngen nagge don par rapport et pouvoir CNRD donc encore une fois mi arta kadi ka explication nagge lahe ko dum woni balewe ko symboliser e der koydol ko konko tawata haray ko jamfa
ko konko tawata haray ko tana woni arde ko dum woni signification nagenge en general sa hoydi ngender koy dol ko moddere wonande hoydu do quel que soit non état magge sauf à la condition yo taw ko nagge wodewe ma dum ko nagge duma lahe ko dido particulièrement non nagge lahe nge taw nge ko balewe mi yeltite non e on vidéo do mo men partager taw ndo nagge nge ngino hirsa nge gaynali hay buttude nge uka e der ngayka yite uka der ton sunna kon woni signification dun do information ji di men hen di din corroborer di non e ko wonde nge yewtude kon Mamadi Doumbouya no hoydude souvent nagge lahe o landi non hande kadi kanyum bilede mabbe karmo ko be mabbe wonbe takko makko ben kon woni ko woni yite nge nagge lahe o yeta wonde ma entourage ma da on ida mari ben fala be ma jamfade ben tawbe ben sa watna ila be itte de kalamu mada o andi dum do ngonga gasi be ni kadi la même chose kanyum kadi idi amin o hoydi kambe membre be CNRD wonbe be les plus proches compar hasard be fop be hoydi pi on goton ko be fop kadi bay be hoydi kum pi on goton do karmo ko juma be o landi wo yeto be non do be ni non joli kon dum be hani wadu gol fi yodun do dadu be yeta wonde masibe wadi dum non ko foro won non banana wonde nge ferade do mi commentata non fi magol mi andintina en tun histoire on goy no wodi nyande go ka goddo dum don ido ngandi fi makku kanyun annabi Sulaiman ka be fe inno goto wa wano andude be fi ini be dari nyalla yere be daro de tu goddo mabbe dum don jinna e yimbe e kolle golli ha tay lutti o mayo wali weti toujours be dari ka be dari do I gollino ha di ronki kono di wawata dartade jiba gonno tawi lando on kanyun no dari o wiali en foto no wowir non o wiali hote warode ko honno wadi dum awa kulle de on fode wadi e ndari ndiri di yewti ndiri ko kullu wiyete no kunkun o ko wiyete ganguwi wiuno mimi wawai en humpitu de kondu wadi ngi dati ka der leydi ngi yakki leydi ni hangi aroy ka tugordu ngi yakki tugordu ndum baynu wudi ndu helu gol mayru annabi Sulaiman fukki kondu mabbe wawi andude ko wadi ko mi jonni on o endis do dum mi commentatamo fi yeta gol on gol foro wal banana bugango gol donc continuer en histoire on baybe yeta ma dum do be fop be landi karmo ko jo be karmo ko be mabbe be karmo ko be wiibe hi sadaka mo ngino wodi on sadaka don justement ko yon hendo gen nagge lahe parce que on fuyi don hoydu denge fi on kreyu ka image modon ka gite modon ka ko e modon kon ko tawata ko contraire kon ko wondon e wadde getto nge u ko nge der ngayka symbolique ngayka kan non ko jamfa kan so ukki ka der ton ke hen nagge lahe don wadon essence o hore mudun sunno hara yon bonniti ko wadi kon kon ko hoydo to yon dun don on walo to on fuka nyum kadi on hoydo e ngol koydol kon ko wadi don ko du wadi si filmage o wada fi yo be waaw yide dun don notoro parce que de ngandi ne don gite makko den parce que do ngandi koydon ko piji tati wada tangol kumpi un kunta wata ida mija de fi mun ha wonde sa wali ka hoyda ko sabu ko miji da kon kumpai kun kumpi un kunta wata ida ya kun sufan sa wali ka ida hoyda kadi e kon ko tawata non ni le ni l'autre mais arrima parce que ko koydol ma don ko ciinu tialu ngari sendi dire non kon ko be inata holm e ruya e ko ko yete adghatu ahlam ko du woni cauchemar ko sendi dido tati en yawto e dum dans une autre vidéo mais sendi dire tout ngi no wodi di catégorie ji tati kon ko tawata en wi ay ko chunu chana e kon ko tawata ko wi ete ko environnement mo wonda e mudu ngom provoki e kon ko tawata ko koydol ngol tawata ko yi ande parce que ay exactement si famon no wadoya ko dum do wi ete ruya arte non joni histoire mbaybe yeta ma dum do nge nagge do ukka ka der ngay ka der donge sunna fi konko be huuli don no dadira hande kadi wadde do non pose ando se ner de so yingi panic wi fop ngi gondi e mudum kambe tigi be andi be felliti woni ka koydi mabbe woni ka karmo ko be mabbe laamu mabbe ngum be yeta ma jamfa wada e der tongu yanay kadi ngu yaray folle dum don deja règle générale andon kambe wonbe ben ka sene be fop be andi dum non ko du wadi si be ala ettude risque bur kum fandude wo fi kon ko wiyete trahison e kon ko wiyete chitre régime mabbe so yingi panique yingi wondo yide do fop
ngita wata ko hay RPG panikirano ni c'est parce que felitani be force ay tungo di ko situation o be andi ko karmo ko bako ko kala be woni consulto de kala ko ko be woni ndare be ko woni be yaltinande ko ko bawli kirong wonde malamu mabbe gonko yanu fiono wonde nge yaltinirde dun do do yen tabintinde dun don on jonne ngadi non histoire yobindire dun do e ko feddi maliko ko fi jama on famo modja burton beydude duaji din burton beydude kadi ciuciangal burton beydude determination parce que on andi mi yeti non mi nebuno kadi yeta golen gibi 2020 on ha yewti 2021 lannu golam ngon KRPG mi anda ka wirni wala andi ko wirni mi wata wadde pretension kono e nyaawa piji din ko wonde nge yude ko donc ngol koydol do ngol mi yeti on do ngol fofa be hoydi pion gutum kumbe wadi kadi o sadaka mabbe do ko preuve difficulté mo CNRD mari mo tawata on non enen kadi de mari ka hulen en der mudu pourquoi hulirten be nay si lan do dogi mbatula kanyo wire be do bay tungi be force de situation be jabali famu de message divin arto e mabbe on hibe force de situation on mo tawata conséquence force gol mabbe situation o yete toto e mere parce que en réalité be wawata bonnitu de konko Allah wadi joni non ka force gol mabbe situation be hendike nge nagge do be ukinge e den ngayka tawnge tawno nge hirsira non nano haniri parce que vidéo on o fop so ngendo ke intégralité ma kon do yipay ko sori o yonani soso no yewte ka der vidéo to kono ko karmo ko be imminaabe wado be jalan yaada be mudum be woni yewtude non non c'est pas que ga zone soso wadiri so fala non tabintinde moja ko moni yewtude kon ndare mawre njare wonde der don den ndaro si ko sifa on njare don wona e golitire de ga andi ton andu be zere kore be andu be njare wona e golitire de no andi din njare di dum ko din yaltinte ka ka kule gol tiangol ka bakko wonno do kule otoje yawoje ketto e njare don den ko moni yeta de ko mi jonna yon preuve mudu na hotta gol tum mi woni wadude do wombe zere kore wombe ndarude lambe ndo no andi njare ndi ko gollitirte kon ka construction ji zere kore e wonde hay e masanta leydi ndin ko ka sera ndiyam be jetto itani ko kon ko ndiyam dan ila ta kon saati tay leydi seeda tawndi ko ndi fungitindi don ka be yeyata don lokoji din jetto be lawo zere kore ben no andi mo jako mo ne yewde do ko be yey ben je de ngino ka takko ndiyam leydi ndi ngino jawntede ko ndi leydi exactement mawri mun jodi do pour vous donner une comme une preuve comme on est yeu tout comme wonde ma o lady zere ko rendi non ko o Guinée forestière woni kon do yimi ko dil lady don woni mawre njare trompe de benen e kon ko tawata puki wi immingingi don e kon ko tawata le e tuki kadi dali de den e doule den tigi no yirtonde non sifa on yi wonde non ko sengo fore Guinée forestière ton jawri tan ndo foko woni woli rande on ko fi on yiu famo mo ya preuve comme woni o yewtade kon parce que de yalto e do joni pour essayer de démentir voilà goddo ine do ko fleuve Diani wongol ka Diani wol ko don be yaltinta din leydi do leydi tawori andu be construction zere ko on sondali construction tuudi din zere ko on tawi di fungiti sera sabu din leydi funditini di be woni e gollirde do dun do no sedi e leydi wondi din basse ko tawori goddi din ko sere ko kindi ya jettete leydi daneri pet maɗo si innama par exemple ko ɗuma terre rouge on iɗe gandi hen fof leydi ndi no ndi wata noon siko bascot sa ndaari ndi no seedi e leydi ndi gañum kadi moyen Guinée no seedi e leydi ndi hot Guinée ala kulle alum ɗo ko entre parenthése tumonnomi o jonnudem donc kokoɓe force situation ɓe hendingue ɗo ɓe sunni ɓe golliri ko jinnaji ɗin yiɗi kon ɗin noon jinnaji toujours ɗi naada e on tigui erreur ɗi naada e on tigui ko tawata ƴiƴe hibbay wonkiji soleil jawle sumay parce que en réalité konko ɓe sunni gen nagge ɗon ɓe defiye gen fof taw tan ha ko tawata kon kamɓe hooreɓe ɓen ɓe waɗi ɗum pour s'en convaincre yewten ɗo noon kon ɗum feƴƴino au mois de juin entre le 25 et le 29 du mois de juin 2020 fewno tawno IBK no laami Mali Bamako IBK ka laamu makko ngu ɓittino moƴƴa himo gollidayno kan kadi yo Allah hinnomo yaafo laamu makko ngu wiye wota en toñumo kanko laamu makko ngun kadi harino gollidayno e ɓe karmo koɓe sifano CNRD woni e wadude ɗo ni ɓay laamu makko ngun soñjike moƴƴa o yii grève ji memminori ke MP partout o acilama de tous les côtés
omo be inata Mustapha Diallo Farabanna ono be wiatamo tawdo on ko mbilejo kummalujo e der Mali ton ko mo ne yewde do wombe ndade lambe Mali no andi moja kombo mo ne yewtude fi mo kombo woni Farabanna deja ngon hodo wiete ngon Farabanna ko ndum woni be yimbe do o Mustapha Diallojo ko pullo non ko no ko ben pulbe inete be belle peul pulli parce que fo nana e tum pullo sikka pullo gibi anna on dawi pullo ko dina islam on no gollede nono pullo on wiete do peul pulli on gim pullingi ko golli do wonum e sanamu e jallantaw do kadi ko kummalujo e mudum c'est pas pour rien anjoni e wawali sendidirde on ko wiete kon syncretisme culturel ayay goddo ina ko juldo wotindindo fiyalla taw ko na joni mo gollede jalal ko konko tawata ka culture pullon dudon kan no tawa e makko konko gollete jalango yafo do lando non ono wobbe wadude dimpiji na dum do woni haaju ngande ko labbinango jama on fiyobe fam on non wiete do non Farabanna be inni on sadaka mo waduno on tuma kanko nagge nge landa non nge ko nagge wodewe bayron taybe wawali hebude nagge wodewe be etti nagge be habbinge linsere bodere be hendinge be udditi kambe be hubbu yite nge ngagasi be wadi gaygi njani be hendi nagge nge no be focci nge be woni der do dum don endi nyuno mali yembe ben fo wontuma on nanga no kanko tigi on Mustapha Diallojo be nabi mo be jojini mo en garde ville a fallu une intervention de haut lieu fi yo accité mais do yo nange taw o wado no video expliquer o inni na fi lamu ngum o waderno do woni ko citoyen jo mali en jo wonnodo a l'extérieur France en particulier tawnodo no mari problème problème tanko e société mo be woni e cippirude fi goddum wo ko on contacti mo fi yo be wadam be sadaka fi no wawira gagnade procès ko dum o wiwno on tuma pour se défendre parce que tay woni scandale parce que on image on tuma o fuitu ko fito o wadno sifa no wodo kanyum kadi fuitiri don jonnon une question se pose Quand on si voit image yalti fait on alors que quand il y a plusieurs mois, fi on donc fait on doit image on a yalti nede. Femme on y regarde mais oui on est trompé là et toujours que image. Andi ton fait on doit quand il y a Conde. Là on m'a conduit mangu sauf on a monté ouais une vidéo pornographique no yalta on doit. Jama on fait on a comment tu gold donc acquitte essentiel. Justement au vidéo Farabanna ko yalti no no Mali en 2020. Ko feewndo tawno yimbe ino warano e der kodoli ko tawata fawno endinjino dum do bay non on video do yalti jama fu wande kadi yeggiti yimbe no wara nangi yewtugol fi on video dum be endinji be ni ko dum kullun sifa kun ukirti e ngel yite do o mo be inata mariko won don ka parti sadi tawdo ko goddo go kadi burdo makanera yaltuno on tuma wi ko dum jama on nangata komantugol fi ngel nagge hino sunna be acci yimbe ko wara wolno dum wontuma donc do kadi so yime jabali commentude image on feondo yalti tum ma me jabali commentude fi o tawdo on walli ninge nagge ka seramayo hirsinge don tawdo ngi do ngandi ko lion bangora ko parce que mede ngandu no goddo no wodi kabe hebbi parler de ça c'est aller dans une autre diversion mais puisque o video do o yalti d'une grande priorité tawi kadi me ngendi ke information e hore makko ko tawata compromettre ay etat ko dum wadi sime yalti nani on dido Donc Mali continue ko ndu wadono ton bay be hendike mo kanko Mustapha Farabanna be hendike be soki mo balde o yalto ino ande kadi parce que intervention wadono kono ko combien de taw wadono entre dun don e yanugol kanyo lamu makko gon kanko ibeka wodo dirano ay seeda Allah ino mo yafo ande